ko haray ko no yontere bi men ari yontere hebi be faatede bi faataade bi men hewti do me yewti de mabbe me waddi e mabbe reunion reunion ngutay ko fi fuuta ko do men jodi don ila e 11h ha men juli fana on men mede kibe mede wondi e mabbe ka salon don hay tay be ronkino kono haqille den wallahi tay haqille den ronkali ko menen few jodi don ha men waynondiri e mabbe dun do non juha mawdo futanke be ngandi neddo si woni dewo Allah haqille den tabitay de sortata ha on tigi yettite ha on tigi fejjina dun don ko jikku mawbe meden futa rahi de wi'a fahin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un de wi'a alhamdulillahi ala kulli halin ila etenen fejjudo tenen subaka e weti di futa weti di gine weti di e suno mola nango e bidare no wiirte bidare den nako alaji banu futi en kon bidare den ko honno wattingol alaji Mamadou Bano khalifa futa fu honno dun don fejjirta e jammo yere hande e wattini be kafana do entini ko tinu den kon onon burin buri tinude ko honno fejji hande pita ila alaji Mamadou Bano fejjini en arino ga en huirondiri e be ngure den nyande ewa de fejjini ila de nyande pita tajo dirali jamano aratun no hota jamano aratun no hota ha hande al khamisa o ko fottano yo be wattine enen fo futa fo julbe fo no fewta pita wi a jama pita be jarama ko be wadi do kon futa e jama hedditi be julbe ye jitantabe o jama ko seni do kon fo si tawno alaji Mamadou Bano pita wattina no fewndo fejjini tun no gasa buy bidoto no dun do fo wawata no hewtidude do de dun do fo ko wawi hewtidirde dun do ko ko pita nanani jama hedditibe ben holli wonde no munyo no wawi newade bay alaji Bano ko hawtabe yo wono e alkhamsa on en tini ko jama on gadi landorno torori fi yo wono e alkhamsa haray hande mutini o jama seni dodo o noditorto do futa haray mo welti dun do yoni ko beida e munyintinde khalifa men alaji Mamadou Bano dun do beidi ko wallitoto en tamo den e ko tawrude mawbe men ben kon sabu hunde fo no mari mande mo gollali golle moƴƴe wallahi o hebata sugu nde do wattande ɗum ko no woniri awa ɗum ɗo e wiyay ko mande ko gonga ko Allah bagori ɗe kono non ɓay tun Allahu no jaɓi golle ɗen hiɗen andi Allahji Mamadou Bano no woduno golle ɗe golli tawa ɗen golle Allahu no jaɓi ɗe juha en non neɗɗo ɗe sifanike en Allahji Mamadou Bano hari ko ekkitiɓe mecce ka wura halal ekkitiɓe mecce woni ɓe woni chauffeur ɓe woni syndicaliste neɗɗo ka woni chauffeur ɓe ekkiti ɓe woni apparenti ɓe woni chauffeur ɓe ɓe woni syndicaliste ɓe ɓe jindi ɓe woni locataire ɓe on ɗon neɗɗo ndaare tawe kadi oɗo no handi e wonugol imam ratib imam wajotoɗo imam julnowo e ceerno ɗum ɗo dey haray ko innate ɗum koko mantorte ɓe ɗi métier ji koɓe ekkitino ari ha onti woni imam ari ha onti woni khalifa futa jalota goto contestali goto waɗali ɗiɗi haray ɗum ɗo wiyay ko alaji Bano waɗu ko moƴƴi haray noon ko honɗum enen wiyeten hedditiɓe enen fo julɗo fo no heeɓi no yeeli heɓugol sugu nde ɗo wattande saabu o jama ɗo fo seenorta siwana fi du'anagol kañum seenorali siwana fi du'anagol alaji Bano o jama ɗo fo si seenike du'anike goɗɗo iɗen andi iɗe jiki ka Allah hara yurmede no ɓeydi e ɓemɓe ɓe du'ani Allahu jaabinay ɗum joni noon telema dewal alaji Bano e wi'i ko almamiɓe e wi'i ko e wajotonoɓe alaji Bano ko khalifa tijaniya telema ngolɗon sengo
ko wadanobe khalifaabe mutlak tijani am koobe e ngandi juulu gongol ko Elhadj Badrou be juulaino be jangayno alqur'ana be wajotono de wirdotono wirdu tijani hara si wi ama o do tijani yankejo o mawdo tijani yankejo feejini hebi wano de do wattande fulbe ge julbe lagine fu alam be hebbe wona be representa ki do madu leedi lagine ni fu alaka wobbe imminali tawafi wattingol o mawdo almamijo julno julno wo wajotodo wirdotodo wirdino wo wirdu tijani hara du wadi mawbe men ben si tawi an a waday ko be watta kon alhamdulillah wadu si tawi non andari atay welata mata wadu meta a chuko ta aibin se aibini tun a haybay ella ara dun do ko wiyeten e beedi weltanade jomirado subhanahu wa ta'ala joni ko dun heddi fatibe be be fatike den toro Allah yalla yurme be ko heddi ko lonto on ko lonto on nokeli dududi konde goddo on itti ko on tuma wurim burete yi'ede ko hondum e hondum o udduno ko yolnde ko joldi jelu o uddi si wi'ama non joni lonto wono wo khalifa fuuta ide ngeli fuuta no jokki en dan no yonondira dum watta mapunde mende wana mutotonde ha mapunde mende wana mutotonde ha hide mari mawbe yonube Allah jomirado subhanahu wa ta'ala no okki en dum heddi kedo be ndareten tawen e mawbe meden halfinen be aha mawbe jondubi be halfinen be be jogi torana enno Elhadj Mamadou Bano jogi torno ni puisque be mawbe jondubi be be halfinde wo baytum fuuta hande ko buri hato jinde koko koko wiete koko wi owo fuuta ore fuuta fu orida fuuta je arte fuuta fu ardande wote fuuta imme fuuta fu imode fuuta jode fuuta fu jodo da pellet fuuta no hato jinde dum ire buri jikude no dum sada ko on dum wadi non wana wadetedo on ko jama on fu hato jing e dum hara iden toro jomirado subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en lonto mabbe e weltani ke jama julbe seni be ben fu e weltori berleji e ko wayi wano non fu e weltori kongudi ko maka fu ara hiden toro ndiri e yarlo ndirgol e wi ka julirde do kala wernudo sugu o do jama hara ko si o munya na matu o hebay ella kono non din ellaji bay tun ko areten ko faandi den ko fi Allah fi nulado Allah hay on tigi hebe Allah ado landede yo yafo aray ko yafi dum aray den toro Allah yo Allah hori ningi saba amma onon wombe weedi weebi tande dum do aha onon réseaux sociaux ji din difo majiga ka kala gab iuru dum weebi tanay be en dum do yimbe buyno yeli no hewtude tina dum do be wawali hewtude tina dum do ko no woni sabu hara be humpaka awa dum do kadi beyday wakkilde hedditibe ben tabu tinudo dum do no wirde nane no yelo to hebugol sugunde wattande o landoto konto do mawdo rewri konto do neddo rewri min kadi mi rewra gol do lawol mi dara si mi hebay sugunde do wattande gol lawol le Allah yedi be dubi ko haray ko wano yontere bimen ari yontere hebi be faatede bi faataade bimen hewti do mi yewtide e mabbe mi waddi e mabbe reunion ngutay ko fi fuuta kono men jodi don ila e 11h ha men juuli fana on men mede kibe mede wondi e mabbe ka salon don hay tay be ronkino kono haqqille den wallahi tay haqqille den ronkali ko men en few jodi don ha men e waynondiri e mabbe dun do non he juha mawdo fuutanke de ngandi neddo si woni dewo Allah haqqille den tabitay de sottata ha on tigi yettite ha on tigi feƴƴina dum don ko jikku mawbe meden fuuta ray ko hedditi do kon iden beydi halfotirde ray onon kadi hidon du'ana pellet di du'aji wadadi do fo no won don e weebitirde non e wonbe ndarude den pellet den kadi hibe du'anade on puisque hibe weltora kadi neddo non si weltike aray de ngandi dum don tun ko du'a aray on accay hakke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbi.